Jamhiraman bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jol sare en garti hannde oɗo ñalawma alet ɗum noon ko dimanche hawri ko 13 lewru octobre hitande ujunnaji 2024 habruji moɗon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude guiɗo ɗon ko toon to États-Unis ma en duttu kan toon kadi do campagne kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump ɗum noon ƴeewen kadi ko haalate ko fate sondage uji hakkude maɓɓe for woteji garoji ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 habruji men international ko mbiɗoɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon ko fedde wiyete TIGP ɗum noon ko fedde jeyndiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar ɗum e aduna he rendunoɓe toon to Mauritanie heblude ko fate habruji fenade ɓe gasni golle maɓɓe hannde hawnaki ma en kebbo no Fuutangue Diaw o wawa haalanden holno heblo ngo wayi hannde toon to Mauritanie ma en jaa toon to guiɗi makka ɗum noon kadi ko ilam gonɗam toon sababu no toɓoji baɗɗi toon ma en jaa toon to Palestine hono kamɓe Israël eɓene continue bombardement ji maɓɓe ɗum noon ko toon to Gaza e toon kadi to Liban toon to Sénégal en wayno ko toon to diwan Casamance kene ɓuura 5 hectares guese taw ko remetano hen ko timme kaɗaɗo ene wayno armé heɓti ɗum cakki tottuɗen habruji men ko jokkodirde Tidiane Niangoro ken kadi hol élément mo joginen ko fate coftal balɗe donc ɗum won titre uji men ɓurɗo mawnude ɗo journal ma en garta dossier muɗum joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon binden ni hannde ko dimanche hawri ko 13 lewru octobre hitande ujunnaji 2024 Pulaar ɗum noon toon to États-Unis hono kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump eɓen kebbini oɗo sahaji no koyɗe ɗiɗo étaji biyeteɗi étaji ko swing ɗum noon ko yiyama hono kanko Kamala Harris hannde omo woni toon to Caroline du Nord ɗum noon kadi ko hucciti kadi surtout koye yimɓe ɓe ganduɗa en ko ɓuuri hewde ko ɓaleɓe e konngudi ɗo o ƴefti kanko Kamala Harris o yenni Donald Trump to feewi o wi wonde ko Donald Trump ko gueɗe ɗe hutoro haalluji ɗi gona gonga pour hulɓinde yimɓe walla yimɓe funtude yimɓe ɓe ganduɗa enen sohli wallede pour wiide ɗumen fodɓe wallude ɗumen ɓe ballata e nder jayeji mbaɗi ni yimɓe yiɗɓe wallede ɓe jiiɗi ko kaalowo gonga ɗum noon ko kanko Kamala Harris siftindon tan hono kanko ancien président Barack Obama kanko hoore makko o naate campagne e tugnade kadi no sifira oɗo saha joni kanko Barack Obama ene wayno kanko hoore makko woni koye defandude kadi komi mbiyata legacy makko ɗum noon ene wayno koye konngudi o haali so ko yimɓeɓe so tawi kutorima wiide wonde ko Donald Trump ne laamide en ngaalu e laamu muɗum yen ngaalu ngoni yaari yeeso e wiide makko kanko Barack Obama kanko Donald Trump o tawi déjà leydi ndi hono kanko démocrate gonnoɗo président o fewniti caɗele ngaalu gonnoɗo ɗon donc Donald Trump ala fof ko tawi ɗon caɗele haakene wiye ko kañum fewni donc ene wayno ko kanko Barack Obama jonti cakkitti ko fati ɗiɗo woteji kanko hoore makko ma o yantu e campagne Kamala Harris o hanki noon ene wayno ko toon to Arizona o yiyama kadi hono kanko gouverneur Tim Walz on woni toon e campagne et surtout kadi on wondi e ɓi ancien sénateur John McCain tawi ko militaire kañum koye men yante mabɓe campagne mabɓe pour wiide wonde sifade surtout yen golle bamude waɗano e sifade surtout yen haalluji bonɗi ɗi ganduɗa en patuɗe e kanko Donald Trump donc ko jiiɗa e ɗum ɗon hono kanko Donald Trump kanko hoore makko o yillinoma toon to Californie e tugnade kadi haalluji ɗi haali toon o haali gueɗe kewɗe surtout yen mo bonna inde hono Kamala Harris wonde ko kañum bonni San Francisco ko kañum bonni kadi Los Angeles nde woni procureur walla nde woni gardiɗo toon justice toon to California e ko fama tan ene wayno ko kanko Donald Trump nde woni toon nde won neɗɗo goto nanggaɗo kadi ne yaara duuɓi 49 nanggaɗo en woni saraji makko ɗo wonno fonno wadde rentude yimɓe oɗon kadi wiyani joguino fetel oɗon saha e tugnade loskito ganduɗa kamɓe FBI kamɓe kadi département justice ɓe mbaɗi ɓe mbi wonde ko ɓe jiyani fo wawi hollude ɓe wonde ko oɗon kañum hoorumum joguino ko anniya yoɓade walla felludemo kanko Donald Trump ɗum noon ene wayno ko Donald Trump campagne mum ko ɗum haalno wi wonde kadi ene wayno ko lawol tataɓol kadi ene wayno ko won neɗɗo kadi essaye ɗo yiide ene fellamo kanko Donald Trump
donc jiiɗa ɗum ɗon en wayno ko sondage uji jaltutugi alhamisa tan ha fayi hannde ene wayno ko hollete tan ko no hakkude maɓɓe kam ko Kamala Harris e kanko Donald Trump nene ɓeydo toujours so tawi woteji mbaɗi hawnaki résultat ji maɓɓe jogorani woɗɗodirde no feewi donc ko holla tan oɗo saha joni hon sondage uji kolloji wonde ko kanko Kamala Harris 49 kanko Donald Trump 48 taw ko woteji général won kadi galleji goɗɗi enquête oji kolloji wonde ko kanko Kamala Harris mo jogui 51 48 ɗum ɗo foof ene wayno ko waɗi margin erreur gonɗon ko wawi wonde foof won état ji ɗiɗo ko wayno Pennsylvania ko wayno Caroline du Nord ko wayno Arizona Nevada e Georgia en hollama hono kanko Donald Trump kanko ardi oɗo saha joni toon to Georgia e kadi toon to Arizona kanko ardi ko heddi ko fof ene wayno ko hollate ko wonde ko kanko Kamala Harris ardi siftindon nan ɗum no ko sondage uji ɗiɗo sondage uji ene wayno ko wona résultat ji gongira e gonga ko woteji ene wawi wasde woɗɗodirde woteji no jogori wade kono ɗum ɗo fof ko test uji tan pour ƴewde yimɓeɓe ko miiji oɗo saha joni pour ko so tawi ene ponno wodde hannde holno woto men wayata habruji men international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie e tugnadi kadi ko journaliste uji radio Jowol Sare wonnoɓe ngoɗo heblo ko kaali wonno heblo wonnongo toon taw ko fedde wiyeten CIGP noon ko convergence international des journalistes Pulaar noon firti ko fedde aduna en ko walla fedde windere taw ko jeyndiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar arnoɓe toon to Nouakchott wallude heblude jeyndiyankoɓe wonɓe ko fati holno habruji fenande holno kaɓirte ɗum noon e wayno ko jonde maɓɓe gasi hannde oɗo ñalawma dimanche ndeɗon fedde noon e wayno ardi ɗum ko hono biyeteɗo Amadou Baro ɗum noon ma en mbaw jokkodirde Fuutanke Diaw o wawde waɗanden cimtol kawtal maɓɓe toon to Nouakchott Fuutanke Diaw bisimilla ma heblo jeynenkoɓe cetal Mauritanie hutortoɓe ɗemgal Pulaar huuɓi ñalawma hannde alet 13 lewru octobre heblo ngo duumima balɗe ɗiɗi Amadou Baro Ba gardiɗo fedde CIGP ina artan en e sababuji heblo ngo aousbillahi mina shaytani rajim bisimillahi rahmani rahim ko adi foof ko yettude Allah subhanahu wa taala julde nulaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam yettude Mauritanie naɓe foof ha tengti noon e joguiɓe bureau CIGP catal Mauritanie no mbiɗa ni eɗen tawe ɗo e Nouakchott guila hecci hanki fandare men no mbiyen koyɗe men ɗo e ndiɗo leydi bandi fayida ko arde tawtorede heblo ngo ganduɗa ko catal CIGP sen mbi ɗum woni convergence internationale des journalistes pulaarphone ko fedde rendinde jayndiyankoɓe hutortoɓe ɗemgal Pulaar e mbadi kuptidindi ko ɗum garɗen tawtorede heblo ngo noon yowitino koye toɓɓe ɗiɗi hen toɓɓere ko français wiyata ko les fake news Pulaar no wiya ɗum kabaruji pefindaɗi wondude kadi e ce qu'on appelle les gens journalistiques woni no jayndiyankagal foti waɗirede e fannuji cirtuɗi ɗi donc ko ɗum ɗon wonno garɗen heblude ɗe garno e Hamme Amadou Ly e délégation timmuɗo Hamme Amadou Ly noon ko kañum heblanno jayndiyankoɓe fodde nogas e jeenayo ke heblama ɗo e ɗin ɗon fannuji en jii ko waɗi ɗo ko donc ɗum ɗon wonno fandare koyɗe CIGP e nder leydi Mauritanie caggal nde o liɓi konngol ƴettingol ko Halima Diagana notinide fedde happa ciftinen happa ko fedde toppitinde jaydeji e jaynoɓe télé e radio e ko nandi hen assalamu aleykum wa rahmatullah sa yi happa no ari no ƴetti paare e activité mbaɗo ni c'est parce que no woni important pour happa no faami ene andi e nder liggey mum pluralisme ko hunde mo ganduɗa ene foti respectude woni koye mission ji mumen donc so ɗemɗe gendi gummima mbino mbaɗa hunde fala budda happa yaade mabɓe kadi gila hitande 2020 ha hande ɗemɗe gendiji ne dañi place mumen no fewi nder happa tawde ko gila gouvernement hoore mum rokki ɗemɗe nde gendiji doole ɗum noon ko garmi ɗo ko weltare vraiment ɓeɗo yimɓe ummiɓe gila Sénégal goppi haajuji men gari ha ɗo gam waddude amen échange uji mo ganduɗa ene nafata hande nafa janggo par ce que neɗɗo so jangguinama ma jangguin goɗɗo jangguino goɗɗo donc ko fuɗi ɗo ko gasani yahat tan donc emin mbiya bon vent que le travail continue kadi emin jogui yakar e wiide fake news hay soko yimɓe mbawa ɗum combattude à 100% journaliste uji quand même eɓe mbawi jogade darde mawde e ko ganduɗa no wawi empêche de ɗum propagation ne ɓeyɗo happa liggeyaji mo jogdi e les journalistes Oumar Thiam no andi e woɓɓe ɗo ɓe kadi certainement eɓe gandi par ce que saaha fof happa noddat ɓe mbiya ko cohluɗon
min gila natmi ɗon nadirami ko responsable langue nationale. Première chose mo mbanmi ko département langue uji ɗi fof noddumi mawɗo goto fof joƴƴinmi ɗum min mbaɗi débat jomumen kaali ko woni caɗele mumen e ko padata ko jiiɗi kono min hooram min kadi ɓuuri andude ko ɗemɗe gendiji sohli par ce que ko hen liggotnomi toujours mbiɗa liggotno e langue nationale uji ha jaami battumi liggade tan e ɗemgal amen woni soninke mais haɗani ɗemɗe ɗe fof mbiɗa liggiro donc mbiɗa andi caɗele amen c'est à quel niveau amin essaye weeɓani par ce que caɗele ɗe ne keewi kono kam amin mbadda hen kadi yakare nde wona e minen yakare amen ko journaliste uji gonɗo sur le terrain ɓen goni yakare amen par ce que ɓen nawat information ji. Donc Halima Diagana, membre du conseil de la HAPA, responsable langue nationale et genre. Hamme Amadou Ly Keblowo kam uddi jonde nde sangada ƴetti konngol e dow inde délégation ɓe o ardi ɓe ngam ruttude teddungal cadal CIJP Mauritanie. Jetti Allah kadi dokkuɗen jettinde faanare fof ɓuri sattude heɓɓa hunde jomiraɗo rokkuma jettina ɗum wona hunde wekkade en jettide ko rokki en furde gila nde ñalade nde nanga min mbi Mauritanie min mbi beele ene jeeri addude heɓloɗo walla jarani sabu wonɓe ga ko daroɗe mawɗe to banggue jaydiyangagal e nder ɗemgal Pulaar président e hoɓɓe ɓe mbi tawde ko en aadodirɗe tan e kala nokku eɗen jaaden tan kono emin ganduno somin gari tan hayso tawi min jooɗima tawde Mamadou Hamady en nan tawde gootino nan ɗo e woɗɓe wawi nan tawde nan ɗo ɗum ala caɗele onon jafno kadi so woodi no gueɗe ɗe jaari taw wona ɗum patno ɗon walla wona ɗum jakorno ɗo ɗum ni kadi oɗen jafno ko ɓuuri ko tidde tan ko daroɗen no feewi ɗo mbiɗen ko catal nam kono ko fedde tawde ko hakkude leydi e leydi ko ɗum fedde te kadi no wiiri ni janngo e jaam président CIJP ene wawi iwde Sénégal wonto Mauritanie kono fawto kadi koye catal ngal darde mum golle mum e tinnare mum ɗum no wawi wonde firtani wonde wiyade foof e sarɗiji ɗi ɗo wi hoorejo wonata tan ko Sénégal donc firti ko so en darima tan foof ene wawi wayla ɗum ngal meccal ngal cuɓiɗen ngal so neɗɗo famɗi hen tan kañum famɗini hoore mum hayso a dañani hen ngaalu aɗa wawi dañde hen teddungal aɗa wawi dañde hen hunde foof ɗum ɗon ko an ligganto ɗum hoorema ko gonga hande métier fof koko natta wadde wona meccal men ngal tan woni ko natta fof koko natta kono noon kam enen yo en gandu tan holko ngal namdi dokken meccal ngal ko ngal namdi ko heddi ko Allah waɗata ko goppen ɗum e juuɗe Allah yetti on dendagal tawtoraɓe ɓe yetti yuɓɓinɓe ɓe surtout ɓe tinnima no feewi allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ene tawtora ñalawma hannde o Kardial Malick Diallo sardiyanke Bocar Amadou Ba gardiɗo fedde ɓamtare Pulaar e nulaɗo jagorɗo kalfinaɗo pinal e Diallo Saydou Mamadou jeydiyangue to radio Mauritanie wondude Mamadou Ndiaye Bosco e ko nandi hen. Yo Allah ɓoynu teddungal o teddina teddinowo ko heɓa e gandal yo won ɓuural. musidɗo mon Foutanké Diawo gam radio Jowol Sare. Foutanké Diawo a jarama hande toon to Mauritanie toon guiɗi makko e tungade kadi habaruji gomriɗi tawi ko kiridem mo haali ɗum hono kamɓe jeeyaɓe toon to guiɗe mum heɓe mbiya oɗo saji on guure kewɗe nena toon oɗo saji koko jooli ɗum noon ko guure gonɗe toon to guiɗi makko kadi takkiɗe maayo Sénégal ngo tugnade kadi habaruji gomriɗi toon to kiridem ɓe mbi ko wayno Diaguel ko wayno Juguntoro ko wayno Gaabu e ko wayno Solu ɗeɗo fof ko guure oɗo saji joni goni koye e ndiyam ɗum noon ene wayno ko kene woni balɗe tati joni guure ɗe goni koye ndiyam e tugnade kadi goto moɓe kalde ɓe mbi wonde ko gila hecciyanke hay goto wawa ɗanade hay goto maɓe wawa deeje fedde wiyetede OMVS ono organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal e kamɓe koye maɓe ɓe mbawide rentinde ko addi joni guila e mois de juillet en walla ko eno mbi wonde ko ndungu garowo ngu ɗum noon guure gonɗe saraji maayo Sénégal foof ene poti rentade ɗum noon ko tugui tan Mali ha yetten ma Mauritanie ɗeɗo kala guure gonɗe saraji maayo Sénégal ngo alay saago ƴefta ndento walla pento hawnaki ndiyam ɗam koko ƴerata ha ɓuuri ha yetto nokku bayru ɗiyede ko ɗum woni oɗo saha joni ko hepti ɗeɗo guure gonɗe toon to guiɗi ma kamɓe wonɓe jeeyaɓenoɓe goɗon wuuro ngo eɓene namdo laamu holno wallirtaɓe toon to Sénégal e tugnade kadi galle jeyndiyankoɓe wiyeten ko APA News ene wonde ko kamɓe armé Sénégal ɗum noon ko armé biyeteɗo zone militaire numéro 5 kañum hoore mum wawi fawde junggo e guila ñande 7 lewru octobre ɗum noon ko kologal gongal toon to banggue
worgo Sindian ɗum non ko sud on ngal ɗon kologal ene wayno ko simme kaɗaɗo remesno hen no ɓe kiisiri ken wona 50 hectares ha kañum en koye mum ko ɗum woni koɓe payi jungoɗo Sadio